Dia Production présente la 3e édition Hirde Hirande Lacciri Hako to Ravenaye. Bandiraɓe saha fof e yaadiɓe mum kono kadi jamma kala e yontaɓe muɗum on jamma jogoro wonde ko ñande 17 lewru décembre sanga 20h ndalankoɓe jogorɓe dirwinde on jamma ko Oumar Fouta jeune talent suka dariɗo e saha muɗum e Nafi Mboub Gawlo pare o jamma ko honorable député Aliou Dembourou Sow président convergence des éleveurs du Sénégal marraine o woni Yuman Nguyen Yangue koɓeɗo Coumba Yero Nalla Sow jeyaɗo toon to Gori Lakke joɗiɗo toon to Belgique marraine goɗɗo ko Kumbali on jeya ko toon to Agnam Lidouɓe kamne jooɗi ko toon to dawlaji dentuɗi e Amérique bandiraɓe yontaɓe o jamma gasani ene hen witeɓe les invités d'honneur Mansour Dia ko PDG nouvelle bijouterie Dande Leñol on jeya ko toon to Kobɓillo monsieur Djeylani Aliou Mamadou Sow ko homme d'affaires kono kadi ko ceernajo responsable politique jeyaɗo toon to Ñaari Tidiane Bousso ko PDG TB compagnie Kankayiri peinture on jeya ko toon to Agnam Siwol Acca Diallo madame Sall ko joom suudu maire mo Bakel ceerno Amadou Sow jeyaɗo toon to wuro Dekle Fulɓe bandiraɓe wotomo luuta o jamma joggude e lowdi Patam Lamiri programme o ko ni sifori sanga 20h ko nden hoɓɓe bismete mbaɗe e condition ngaji moƴƴi sanga 20h10 golle ɗe puɗɗo 20h15 ko discours Abou Samba Diop gardiɗo Pidi TV 20h30 ko nden artiste gaɗano fuɗɗoto golle muɗum koye nder hen gadduɗo ngo miijo jamma hirde e hirande lacciri ha ko ƴettata konngol woni Salidia 21h45 ko conférence e toɓɓere suɓane nde tawi yuɓɓinto on conférence ko Abou Samba Diop e woɗɓe hono makko en ko nden artiste ɗimo kamne toƴƴata dande yimɓeɓe belto koye nder hen ko faɗa ko yettoto woni nden hirande lacciri haako entrée unique woni ticket gote on ɗon jamma kujunnaji ɗi mbuuɗu 10 000 francs CFA so tawi cuɓiɗa ko tabal ngaliɓe joyo kujunnaji nogas woni 100 000 francs CFA bandiraɓe wotomo luuta o jamma yontaɓi kono kadi jamma patam lam 13h yoni to Campeng to Nganno e to Wodobere ko ɗin waktuji 13 joni ɗo e haalirde moɗon Pinde radio bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe yonti jonde meɗen mawde kabaruji e ɗemgal Pulaar suudu sarɗiyeji ndu leydi Sénégal nena heblano ɗon marathon budgétaire hitande ujunnaje 2026 jagorɗe ɗe ma jaton to suudu sarɗiyeji leydi Sénégal ɗum ko ngam ɓetanede boñ moɓe gannoyi gollorade hitande ujunnaje 2026 udditta gueɗe ɗe noon ko jagorɗo kalfinaɗo faggudu kam e boñ Cheikh Diba ndey Sali Dieng on gonnoɗo ete jagorɗo e laamu Macky Sall kanko noon maw huccodir e ɓe ganduɗa kañum goni ñawoɓe ɓe haute cour de justice ɗum ko caggal nde o noddita toon ɗum o noon jogori wonde ko ñande 3 lewru décembre Farba Ngom tawateɗo toon to pavillon spécial nene jokki hebde visite wonde kay jagge mawde e nder leydi ndi guila e dilloɓe e dawrugol hani e hilifaɓe diine kamen kala nene jokki yaade toon to pavillon spécial ngam yidude maire de la commune des Agnam gonnoɗo e sarɗiyanke kabaruji caggal leydi kam e kabaruji coftal balli ko ɗum woni ko uddata jonde meɗen kabaruji ɗum ɗo e ko wona ɗum ɗo kala nene nder kabaruji ɗi so tawi on cabbima joni piren pacciren jam nyalle mon badiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe haalirde Pinde radio sawtol ngol ɗo foɗo e Almariste villa 92 S to karalagal ngal woni toon ko Seydina Oumar Boun Khaddab Diop ɗo e haalirde nde ko musidɗo moɗon Djiby Dieng kabaruji meɗen e ɗemgal Pulaar eɗen puɗɗoro ko yuti ala haali suudu sarɗiyeji leydi Sénégal ko yuti e wote budget ɗum ko yuti e boñ hitande ujunnaje 2026 ɗo e nder leydi Sénégal jagorɗe ɗe ene patta à partir de oɗo aset paɗo hawri e 29 nduɗo lewru gonɗen toon to suudu sarɗiji leydi Sénégal sango waktuji 9 subaka ɗum noon fuɗɗoto ko e jagorɗo kalfinaɗo faggudu kam e boñ mo leydi Sénégal mo lakani won Cheikh Diba ministre des finances et du budget ko kanko tigi uddita golle ɗe ɗum ko caggal nde o huccidiri e ɓe ganduɗa kañum goni sarɗiyankoɓe ko yewiti ala haali godgol budget on ɗon jagorɗo mo ganduɗa kay kañum
jagoɗo kalfinalo ko yuwiti e boñ kam e faggudu caggal muɗum non ma rew hen mo ganduɗa kañum woni jagoɗo kalfinaɗo koni kagu woni ministre des forces armées kam nene ma arton e on ɗon ñalawma nogas e jeenayi o woni ñande aset nde ngam ɓetene ko yuwiti e boñ muɗum mo jogori e gollorade e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom ko wona ɗum ko so yi ha ñande sappo lewru décembre e kam e sappo e goho ma jagoto ɗe te jokku arde toon to suudu sarɗiyeji to mo ganduɗa kañum woni ministre de l'intérieur woni jagoɗo kalfinaɗo gueɗe nder nderiji kam en denka kisal ɓesgoli ɗi kañum fatta toon ko ñande sappo lewru décembre so witi ñande sappo e goho nde ma mo ganduɗa kañum woni e jagoɗo kalfinaɗo ñawoje woni Yacine Fall ministre de la justice kam nene ma arton to ganduɗa kañum woni suudu sarɗiji to ɗum koko yuwiti ala haali wotanede on ɗon budget muɗum kanko jagorɗo mo daro e yeeso ɗum ganduɗa kañum goni sarɗiyankoɓe ngam o wawa wadde e défendre budget makko no hannirta niyete on ɗon marathon budgétaire noon ma jokku ha ñande sappo e tati e lewru décembre fandu darade ɗum koko yuwiti ala haali wodgol budget ganduɗa kañum woni on ɗon projet de loi finance année hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom toon to suudu sarɗiji mo leydi Sénégal. Vous écoutez Pide Radio. Nous émettons depuis Anne-Mariste, Villa 92S. Ono no mbiruɗen e gardidi kabaruji ɗi cente yimɓe nene jokki wadde ya garta hakkude nokkuji mumen e pavillon spécial ɗum ko gam yaade yiidoyde e maire de la commune des Agnam tawateɗo toon to pavillon spécial guila e dilloɓe fannu dawrugol ha ni e helifaɓe diine kamen kala nene mbaɗa ya garta hakkude nokkuji mumen e toon to pavillon spécial cimtol Elaza Bassar. Maire mbo Agnam o hay so tawi to woni ɗo ɓuranani ɗum ina jokki jaɓɓade ɓesnguli galleji diini Sénégal ko ɓoyani ko ceerno Yaya Bambo Richard Toll e seto mum jillima Farba Ngom ngam hollide ɗum ɗo woni ɗo ɓuranani ɗumen kono ina jokki heddade e hoddoroji Allah galle ceerno Amadou Bocar Alpha mbo hoore fonde kam e seto mum ngari Dakar tawa ala ko addi ɗumen so wona nebbisade maire mbo Agnam o pawi hen duwaw labtuɗo ceerno Tidiani Ba joguiɗo konngol mawnum Khalifa ceerno Ousmane Ba neldi seto mbo capanɗe jeegom almubbe serem ngam yettinde duwaw e muññidde alhaji Farba Ngom sabu to Farba woni ɗo ɓurananiɓe lebbi sappo pawɗi te cellal wodani e wiide doctereɓe laamu leydi Sénégal ɓe goppidi ɗum e subhanahu wa ta'ala ɗin galleji diini foof duwanima Farba Ngom kam e personnel pénitentiaire o kono ɓe jejjitani Sénégal jam e kisal yo laata e Farba Ngom kam e dendagal ɓesgu Sénégal naɓe kalen ko yuti ala haali ñawoje ko noɗoyte jagorɗo kalfinaɗo rewɓe kam e ɓesnguli kam e nden ko e kisal sukaɓe Ndeye Saly Dieng kañum no hollitama noon nde ma o notoyo toon to haute cour de justice mono wonata ko ñande tati e lewru décembre nduɗo fandu darade e wiide Seneweb tottirɗo kabaru wonde kay kanko non débatji ko ngol wonata lawol makko ɗimmol komo notoyo ɗum ko caggal nde ɓe ganduɗa kañum goni seedeji ketta e ko yuti on ɗon alhaali mo ganduɗa kay kañum woni ko o rewira fitin noon kanko on ɗon debbajo Ndeye Saly Dieng o waɗa placé sous contrôle judiciaire ko guila ñande sappo e jeenayi e lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyi ɗum ko caggal nde o tuuma ko yuti alhaali koppareje ko ni tolni e capanɗe joyi e ɗiɗi million taw koppareje meɗen franc CFA e ko fewti alhaali on ɗon mo ganduɗa kay woni gestion mo covid 19 woni tan alhaali coronavirus eɗen ɗon koppareje jaltinoɗe on saaha mo covid 19 kanko on ɗon debbajo noon o yaltinin caution ko ine tolni e capanɗe joyi e jeeɗiɗi million taw koppareje meɗen franc CFA haw o wawa hebde ɗum ko wiyete ko liberté provisoire hollitama noon kanko on ɗon debbajo mo o notoyo toon to haute cour de justice e ñande tati e lewru décembre fandu o darade so en gummima e on ɗon fannu kalen e fannu goɗɗo kono keddoɗen ko yuti alhaali e ñawoje on ɗon sage-femme gonnoɗo toon to hôpital mo Diourbel caggal nde yebare wonno ha ngel ɗon tigguyel jibina toon rutti e jomuɗum caggal nde yummum yinno heɓtade on ɗon sage-femme mo ganduɗa kay kañum muntuno garde on ɗon ñalawma kañum kay waɗa placé sous mandat ene wayno ɗum noon ko ñalawma hanki o ɗum waɗi toon to parquet mo Diourbel kanko on ɗon sage-femme o mo rewira yebare ko noon kadi e wasde addude faamu
sababu fewde e neɗɗo mo ganduɗa kay ene woni e kaya mbeya ko noon kadi e wadde e gurdam muɗum e kaya mbeya ɗum jeeyi sababu kanko on ɗon debbajo noon omo jogori ñawede e ñalawma e janggo o ton to ganduɗa kay kañum woni ton to tribunal mo Diourbel so tawi en tumnima e Le Soleil e tottirɓe kabaruɓe koldi ko alkamisa e janggo nogasi jeeɗiɗi o jogori huccidirde e ñawɓe kanko on ɗon debbajo caggal nde on ɗon jeeyi waɗi nden ɗon yebare ton to hôpital mo Diourbel kanko on ɗon debbajo noon ganduɗa kañum goni e tambiɓe alhaali hôpital o jettino pellital ngam ittudemo e ngal ɗon gollal walla ni mbiyen ngam yewdemo e ngal ɗon gollal ha ko losko ko ine jokka wadde noon kanko on debbajo ko ñalawma janggo tigi woni ko huccindirta e ɓe ganduɗa kañum goni e loskoɓe ɓe. Vous écoutez Pindi Radio. Sen gummima on fanno kalen e ko yowiti alhaali ɗen ɗalle suuɗoru walla mbiyen ɗalle ndewan lawol immigration clandestin nene jokki ha jonde e nder leydi Sénégal hollitama noon e ñalawma hanki o sanga waktuji 10 subaka ko laana woni ko joofi ton to horal wuro wiyetengo Kanjo tawatengo e nder commune mo Darou Khoudoss noon woni ko e nder département mo Tivaouane en wonta noon hollitama wonde on ɗon embarcation ɓen ko ine tolni e capanɗe yimɓe ko kañumen kay gonno e kandon laana e ɓenɗon yimɓe noon tawetno toon worɓe kam e rewɓe hani e sukaɓe teskama noon he capanɗe jeeɗiɗo e jeetato ko jibinande leydi Mali hen jeeɗiɗo ko ɓiɓɓe leydi Sénégal naaɓe jeegomoɓe gummi ko toon to leydi Gambie hen joyo ko ɓiɓɓe leydi Guinée kamɓe ɓeɗo kala noon laana mabɓe duñño ko toon to Bakaw to leydi Gambie e guila ñande aljuma sanga waktuji ɗiɗi pecce jamma ɓe gummi toon to ganduɗa kay kañum woni toon to Bakaw to leydi Gambie ngam yaade toon to Espagne e wonta noon laana ka wattindi jofde ko toon to konjo noon ko wuro tawatengo e nder falde nde Tivaouane toon to ganduɗa kay kañum woni caggal nde hoɗɓe e gonɗon wuro ji kanɗon laana mbattindi ko noddude ɓe ganduɗa kañum goni tadiɓe ɓe nene lelani e jetti ngal ɗon ngoral caggal nde losko ngo uddita hen hollitama ni wonande ɓen ɓe ganduɗa kañum goni tawaɓe e kanɗon laana ɓe ganduɗa kañum goni Croix Rouge en garino ngam faabade ɓe ko yuti on ɗon fanno e losko ngono walla ni wiide ɓe ganduɗa kañum goni hoɗɓe e gonɗon wuro kanɗon laana yidde muɗum wonno kay ko yaade toon to ganduɗa kay kañum woni toon to leydi Espagne so en gummima on ɗon fanno en kalat e ko yuti alhaali on ɗon taxe mo ganduɗa kay laamu leydi Sénégal ene anniyi ɗum fewde e ɓe ganduɗa kañum goni yeeyoɓe kafe wonɓe e nder booli e laworgo ngo o Dakar e woni tan noon hollitama kay wonande on ɗon taxi kamɓe yeeyoɓe te maɓe mbattu yebde on ɗon taxe mo ganduɗa kay ko ine tolni e 18,000 francs CFA woni tan ujunnaje 3,600 kamɓe ɓe ganduɗa kañumen goni yeeyoɓe kafe wonɓe ɗo te nder booli e lamorgo ngo o Dakar ma mbattu yebde ɗum soko tawi woni hen kañum kolliti ɗum ɗon e batte ala hen yoga hen kolliti ɗum ɗon so tawi e ɗum fonno wonde laamu ngu ina fonno ɗum habdudeɓe wona ɗum yaltide lawol godu tan wiyeɓe kala lebbi 6 foof haaɓe joɓa ko ine tolni e ujunnaje 3,600 ɗum ɗon de ɓe ponno ɗum nande taw wona noɓe naniri ɗum ni e wiide e yoga ɓe ganduɗa kañum goni yeeyoɓe kafe wonɓe e nder lamorgo ngo o Dakar ma en gartu e on ɗon élément mo ganduɗa kay en mbaɗino ɗum e ɓen yeeyoɓe kafe mo ganduɗa kañum woni karalo holliti wonde élément o parani ma en gartoy hen e kabaruji meɗen paaɗi soko weeli e gueno en jaltat lamorgo ngo Dakar jeena toon to Madina Gounass ton noon hono no adora waɗede e kala hitande soko dawde dawol yamirore ton to guesa ceerno dawol ngol waɗi e oɗo aset jawtuɗo yimɓe hewɓe noon tawtornoma ngol ɗon dawol ngari wemnade nden ɗon moƴƴere Allah ɗen cente yimɓe arɓe hawrude ngol ɗon dawol yoga hen gummi ko e nder wuro teddungo ngo Madina Gounass ɓe hen gummi ko ha toon to caggal wuro Madina Gounass foof en gari tan ko wemnade nden ɗon moƴƴere Allah Amadou Samba Lo musidɗo men joɗaniɗen toon to Madina Gounass ene jeeyano e yanoɓe ngol ɗon dawol yamirore Cimtol.
on aadi timminama e on ñalawma asetta nogas ɗiɗi lewru novembre itaw ñoƴƴi e nogas joyyi e tawtede keewal timmugal gila e nder wuuro ngo ha yetti ɗen guure tawetede seraji wuuro tudugo Madina Gounass ngari tawtirede nden lappere guesa ceerno Aliou Kane goto e mawɓe dowol ngol. ñalawma hannde o ñalawma lappere guesa ceerno lappere machine aji ɗe gandi wowano wadde ko hikka woni lawol men garwaniwol to banggue machine aji ɗi eɗen gandi hitande fof ko ceerno Habibou mo ceerno Hamtidiane Fass e dental ngal kamɓe gowno arde ɓe lappana en guerte ɗe hikka noon ɓe mbi en jarri ko banggue machine aji ɗi e kisa noon Allah newnani en ɓesgu wuuro ngo kaldi e joom machine aji en joom machine aji en fodde nogas e nayyi machine ɗin machine aji woni garɗi ɗo hannde lappande en guerte ɗe Fass Gounass naɓe ñalawma ɓe nangi ko talata garoɗo wonata gargol maɓɓe ɗo ɓe mbalata ñande talata nde alarba o wonata dawol toñal maaja o hay joomum machine aji ɗi koloti golle ɗe e ndewi lawol kono noon wasde nangue e yaltude wonko battini e golle he. ɗum ɗo woni lawol gadanol wiyede machine aji yo ardawa lappere guesa ceerno e ɗum noon an so tawi woni a hetti hen tan a nani yamirore wani sa yeehi ko beelama wonanta men hen eyyi subaka o ɗum battini seeɗa to banggue subaka on sahande wonno sawa nder nde ene nangue gooƴi ɗi machine aji hewɗi sukka so sukki noon machine o ɗeɗɗo wamma ko nangue wuuli ko ɗum kam samori seeɗa e ko gooƴi ɗi toɓa ko ɗum nangue wuuli sa nani machine o pour lap ɗo ko golɗe fof jaadi ɓe ene kocce guerte ɓe ene ƴaro ɓe ene dusa sakuji guerte ɗi ɗum ko kongude joomen takfiji moto en kala hande kadi amin dawi nomin dawira noon on jiiɗo e nder sincuji fof kala sincu gasɗo taw min kuɓɓi motaɓe min gari min ɓaɗi min ɓennino ɗum kadi e nder sincu goɗɗo vraiment sukaɓe eɓe tinni no fewi a mbiyata yo Allah sellin doole ene mbawi wiide dawgol kongol gratuit kay sabu wona hen woɓɓe noon kam ko mamin jooɓi ɗumen saabu wona woɓɓe foof métre mumen totti ɗumen taskiji tan ni tan yo jaah kono kam samedi fof kam ene hewna tan wonde kiɗaneɓe patron ɓe foof libéré borom taskiji en ɗi fof mbiya anon kam hande min dokki on journo jeehe tan dawen e ceerno meɗen to versement ala kono ne wani hon woɓɓe ɗumen noon ne waɗi hen woɓɓe noon dawandi ko hokkaɓe moto siruji ɗum waɗi hande min totti ɗum kañum versement ji mumen en mbawi dawde ga hennam ballitene golle ɗe lappere guerte guesa ceerno gasi hitande kande aadi o hitande fande sollahu lamɗo jaaɓiya ko musidɗo moon Amadou Samba Lo Madina Gounass Pindi Radio. Allah jarama Amadou Samba Lo golema jooɗi peewi kongol ma cimtol uddi jonde meɗen kabaruji nder leydi joni jabnat kabaruji caggal leydi. Pindi Radio, la page internationale. Kabaruji caggal leydi e Pindi Radio. kabaruji meɗen caggal leydi pudortoɗen koto leydi Mali Rasbat kam e Rose Vichère kamen ɗiɗo kala noon maɓe gandu holnde woni jogori wonde e janggo mabɓe ɗum ko caggal nde ɓe pawa jungo toon to leydi Mali heɓe jogori ñawede noon walla ni ɓe jogori huccidirde e ñawɓe ko ñande 16 lewru daratondu toon to leydi Mali on biyeteɗo Youssouf Bathily mo ganduɗa kañum ko chroniqueur e radio woto tawatengo toon to leydi Mali wondude e Rukiya Doumbia ɓe ɗiɗo kala noon pawnomo e jungo caggal nde ɓayyini walla ni nde mbi kaali konngudi e ɓoggi karalle kesiɗi toon to leydi Mali mo noon wonno ko e lewru mars e hitande ujunaji 2023 kamɓe ɓe noon ɗiɗo fof noon caggal nde ɓe gonno toon to suudu dumbirdu kamɓe ɓe noon ɗiɗo fof noon dossier mabɓe yettinama toon to chambre d'accusation mo cour d'appel toon to leydi Mali mo Bamako en woni tan noon kamɓe noon ɓe ndewira ko ɗin ɗon konngudi ɗiɓe cuɗno e ɗin ɗon ɓoggi karalle kesi ɓe ganduɗa kañum goni hohoɓe ɓe leydi Mali kañumen jirani ɗumen noon jiri ɗum ko ɗen ɗon biyoje ko biyoje ɓurtuɗe fewde e mumen so en gommima toon to leydi Mali e mbaɗat tabal mangal jehen ha toon to république centrafricain gasi ɗum koko yewti e procès on biyeteɗo Mohamed Saïd Abdel Kani mo ganduɗa kay ko tergal wonno e ɓe ganduɗa kañum goni Seleka en toon to république centrafricain en woni tan noon omo tuuma walla ni omo rewira ɗum ko wiyete ko crime contre l'humanité crime de guerre ɗum noon wonno ko e lewru avril fayi e lewru août e hitande ujunnaji 2013 toon to république centrafricaine caggal ɗin ɗon garmingaraji ganduɗa kay mbaɗino hakkunde leƴƴi toon to république centrafricaine caggal ɗin ɗon duuɓi tati ganduɗa kay ko yewiti on ɗon procès ne wayno tan noon ɗum joofi e alarba hande o procureur o kañum e yamiri wonande kay kanko on ɗon gorkajo tuumaɗo ko yewiti on ɗon fannu yo waɗe condamné so en gummima république centrafricaine en jokkat bolol jehen ha toon to Uganda
ton non habena keblano sumgoji lefol labu dum ko yuti e horejo leydi ton to leydi Uganda wonta non dino sumgoji non jogoro wadde ko nyade sappo e joyi e lewru janvier e hitande fande darade nde rumo jarri mo gona en baawide fuddima ton to leydi Uganda be nganda kan ngoni candidat ji burdi hen mantinde mo nganda kan woni Yoweri Museveni mo nganda kay kan woni président sortant o gondo e jappere nde gila e duubi capanɗe nayi faade hande ma huccondiri o mo nganda kan woni Bobi Wine non ko opposant ngana ton to nganda kay kan woni ton to leydi Uganda on don gorkajo non nyalawmo hanki o wadi no meeting paidinde no fewi on don meeting non o wadi ko ton to nganda kay ko kanyum woni to mukono non ko nokku mo nganda kay teska mo wonande kay on don gorkajo ko kon buton hewde e doole mon wadi ko ender lamar kongo o Kampala ton to leydi Uganda gasi hala bicer kabruji meden ciagal leydi joni en jabalat kabruji coftal balli. La page sport sur Pindi Radio. Kabaruji coftal balli e Pindi Radio. kabruji coftal balli pudarten ko Ligue des champions européenne potitide mbadi nyalawma hanki ko yewti e 5e journée Ajax Amsterdam ko fiya e der dengal mudum ko Benfica fibe loggi didi e ndiga Union Saint-Gilloise ko kam tawi Galatasaray e der dengal mudum foli dum logol gotol e ndiga Chelsea ko kam foli FC Barcelone loggi tati e ndiga tonto Stamford Bridge Manchester City ko Bayern Leverkusen foli dum loggi didi e ndiga Dortmund ko kam foli Villarreal loggi nayi ndiga be nganda kanyum ngoni bolo glom kanyum hakuna mudum e Juventus de Turin ko Juventus folibe loggi tati e loggi didi Napoli ko kam foli Karabakh loggi didi e ndiga hakunde be nganda kanyum ngoni Étoile Rouge kam e Atletico de Bilbao be mbadi ko dekki ndiga e ndiga be nganda kanyum ngoni Olympique de Marseille ko kam foli e be nganda kanyum ngoni Newcastle loggi didi e gotel potitede ma jokku e nyalawma hande o dum ko yuti on don 5e journée Ligue européenne des champions eden don potide sanga waktuji sapo jididi pawdi hojamaji capande nayi e joyi be nganda kan ngoni Monaco ma ya jillu ton to Pafos be nganda kan ngoni FC Copenhague ma huccondir e Almaty to yi ha 20h yoni Paris Saint-Germain ma huccondir e on don équipe mo nganda kay ko kanyum woni Tottenham mo nganda kan Olympiacos won hakon mudum e Real Madrid Arsenal ma won hakon mudum e be nganda kan ngoni Bayern Munich mo Nicolas Jackson Liverpool huccindirta ko e PSV Eindhoven Inter de Milan ma ya jillu tonto Atletico de Madrid Francfort huccindirta ko e Atlanta de Bergame Sporting ma won hakkude mudum e Club Brugge bandirabe musibe teddube hitibe dibeti enkobe hadirde Pindi Radio gasi halabi cerko dum woni ko min kam non to kande kabluji e demgal pulare nyalawma hande o jetti en janni de nangal wonnobe hen joni men hakabluji di mbawi latati ko non jettirden Seydina Omar bun Khaddab Diop to kan lagal ngal en jetti Elasa Bassat njubudi kabluji en jetti den kadiri cengudirde meden en jetti rédaction mo Pindi Radio adi meden kabluji ko jango wona so gen haji do en den min be jokke doftati kam riwdal programme Pindi Radio Allah jarama